ayo Abu Njaay hay pujorɗami yaay ɓuri jettami njaay ayiɗo yettoɗo Njaay muk so ɗimmiti mi rendinma e ullundu mi tubuni Allah ɓuremade haɓor ko ɗum adduma aɗa yettami njaay bisimilla ko an keɗimi bamum coppi holko hesɗi hande e nder majji ande geɗe kewɗe ene tengti e nder jayneji men holngel hen gueɗel gotel tan ngel ɓurɗa teskade so wona révélation inédite sur une médiation ratée mbo hoyɗene tami million no fino no wonto miskin jogoraɓrano e wiide journal las ay oy Khalifa Ababacar Sall tawteɗo toon to Rebeuss e o saaha ko jaggugol ngol journal o wimen no jogui fuɗude ko mbiɗa ko journal o wimen fuɗu dumbugol Khalifa Ababacar Sall ngol fof fuɗɗi kono fi laamiɓe ɗo e Dakar ngal baral e suɓgoji notirtoɗe nokkuji jibinanoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi seɗen ciftor tahaw Dakar hunde no wontananiɓe jaam te rewata refta pop e wiide journal o so Abdou Diouf dogi hen jokkere endam hakkude mum e son excellence kono ko jokkere endam ɗo journal o wimen fawino kay dow wiide Khalifa Ababacar Sall yo woppu pandali mum ɗo jogui soko yidde wontoyde lamɗo en 2019 e on saaha so walliti mawɗo leydi soko wondi directeur de campagne mum so jottima en 2019 waɗamo ministre o wonta noon guerdiɗe jagorɗe walla jagorɗe goɗɗe saabu moƴƴani ma kono mo wonanna kam ministre d'état ngam o dañ forteŋeji udditari soko dañde jokkodiri ɓuuɗ en 2024 o wonoyi candidat hande journal o no haalan men soko wiide men so jaɓino mo heddoton e wonde guerdiɗe mairie o hunde ndo inniri deal ko deal mo ganduɗa so wallutun mawɗo leydi o en 2024 ko kanko ariyanno miijo ngo wi hay jibo leydi ka yera hammu ene wonde Robert Sagna ndolino ɗum hay sinno potano walloydemo miijo ngo wi men ko waɓen Barthélémy Dias en jaltini hen Khalifa Ababacar Sall soko wawnude ɗum wiide ɗum ko an en 2019 kono ko hunde wontande ɓe koyɗol million hande son excellence wonti lamɗo kanko omon nder dumbiru te taw ko duuɓi joyyi Khalifa Sall gonde nder dumbiru mo vox populi wi men yaade salmonoyde ɗum e lema mbiya kuuli pawama hen tawi fawi ko on coordinateur des juges d'application des peines hollel goni haade hunde pop a windat on coordinateur des juges demande wonda ɗiɗi arde ƴewdem ɗum ko goo gueɗel ɗimmel ngel tengtina e nder ñagude ma no binduɗa nde coordinateur o holko gardata ƴewdema gueɗel terɓe ngel la budde ngara taw ko physiquement wona aɗa nelde o ɓeyde haalga soko wiiɗi kede jomum andi kadi ñagule ɗe ko ñalomaji ɗiɗi tan ko altine e tala arande nde ñagule ɗe ƴeewa bel jaɓan walla jaɓan ko alkames e aljuma woni sababu ko feere nde henenaki jettunowo konguɗe mo Khalifa Ababacar Sall hono Moussa Taji moddinɗo jagorɗo kaldunaɗo lawol ha moddu rip soko wiide men so tawi mawɗo leydi o fawirnomo ɗon ko hawo haɗa Khalifa Sall foddeji mum jettoɗo wodunimo so ono welama wiyamba eskey saabu o timmini aadi o dañi ko yinno kono Khalifa Sall meƴani meƴñani ɗum wonno hanki ko ɗon woni ko jambar Moussa Taji ne haal deƴani soko wiide men monsieur le ministre an kaldame o wimi cikkunomi ngal ɗo kuugal ƴettagal toɗɗi ko kala jaggaɗo kono deke Khalifa Sall tan toɗɗi o wi ko bettere mawno noon jolinimi Moussa Taji erimi Ismaïla Madior Fall nde waɗata feere ƴewto ko waɗata ko ɗo natti hen konguɗi Moustapha Diakhaté chef de cabinet mo mawɗo leydi o haade hunde pop tawtude oye Mounir Sy kollitnoɗo wonde sago mum ko yo ha société mom oye sana momtanoɗo artire hay sene tawi Ousmane Tanor Dieng ne erdo ɗum e mbaadi kesiri hunde de Moustapha Diakhaté jaɓi doli kono ko Moustapha Diakhaté duttiniɗo alhaali Khalifa Ababacar Sall Abdoul Karim Wade ɗiɗi ɓo wi yo gop nguuru ko jojjiɗi ko e wuuri ko ɗo nattini hen feere wonde soko wiide yidde makka kan e nden hunde nodirtonde yaafuyi mawɗo leydi o woni grâce présidentielle ene wonde amnesty ndo momtode firte natto woode te Khalifa Ababacar Sall mbo coyniɗen to e nder journal Les Échos konguɗi goote yaadiɓe mum notirtoɗo Aissatou Fall gerdiɗe rewɓe ɓe Khalifa Ababacar Sall ɗo e Dakar lamorko leydi men gartuɗo e sumgoji ɓennaɗi ɗi soko wiide kañumen mbasani Dakar mbasani o wiɓe mbasani Dakar seeɗa ɓeɓe dañano ɗo Khalifa Sall wasde ɗum wonde ɗo te ko wona ko ɗum Idriss Seck c'est un homme d'état kono kadi un homme de valeur neɗɗo bawɗo jogade ndiɗo leydi woni Idriss Seck ti kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu ɗemgal so rewi hakkude peɗelli ma jumri ma neba jogorabrano e wiide journal observateur ay oy colonel notirto Abdourahim Kébé tawtenoɗo e nder lande mo Idriss Seck ha holli ɗo e nder page mum Facebook cukago ngu foti ko ummade soko dillinde e yerɓindi ndiɗo leydi ay kanal rewinɗo hawa jagga eyyi kono ko jagganoɗo caggal ɗum goppanoɗo hay sine tawi ko goppugol gondugol e nden kono ay kan ɗon nden ko colonel Kébé mo journal o wimen wonko hesɗal ɗum e ko ɓennirno ɗum guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗaɗi e joyyi ko nende e wiide journal o won soldaji meɗunoɗi portudeɓe plainte caggal ɗo waɗi ɗumen ko fotano wadde ɗumen kono journal o siftoronimen ko nendi e directeur de la sécurité militaire namnimo ɗo waɗata feere o momte e nder konu leydi men ko nendi e général Lamine Cissé wi ko ɗum ɓuuri sababude ɗum ɗo ko tunuwin mbaadi konu leydi men gueɗe ɓennannoɗo kono gubbitade ha yeeso ko lawol ci mawɗo so forçama dawi demal so dawi remine pourgui kewat holko jiɗɗa wiide ala koko journal 24 heures yiɗi wiide ko yiɗi wiide so wona o rutini ko konguɗi oye guerdiɗo gote syndicat ji nottotoɗo sawru sen kollidɗo yidde mumen e laamu kesu jogorgo ngu darnede ko jagorɗo mo jogoro dañde yewon jagorɗo ganduɗo fonno kono kede jeeyaɗe e nder
fonno mbo ala heedi heede gononowoɓe ɓe gonan ɗum yidande hoore mum wona añande bandum journal Dakar Times rutinima jencude leydi men ɗo wi yoga e leyɗele tubakoɓe ne mbatte mum haqqille Sénégal mbo wi koko wonti hara ñiibi ha tengte leydi notirtonde Russie ndo wi nana faw peeje mum e peccorɗe mum ɗo e nder mayri te taw ala fonnu mbaɓe go ko leydi Russie ndo wi neldi élément ji mum ɗe ganduɗa ko agence mumen denowo kisnowo intérêt ji leydi mumen e wiide journal ko ɓoyta maɓe ndarno ɗo des antennes de renseignement officiel ou clandestine koni kede ɓamtude réseau mo ganduɗa yewtoto ke heɓandeɓe kabaruji ɗo e nder continent mo Afrique woni sababu journal rutinaɗo ɗum talato hañ sappo e jeenayi lewru mars mbo wi men jagorɗo kalfinaɗo gueɗe maɓe caggal leydi hefti joddade e nendo mum mbo leydi Algérie toon to Moscou keɓe kaldanno ko Allah andi tawata refta pop kam Kremlin mbo wi men dogi ñar waɗi sok ɗo e Dakar lamor ko leydi men haqqille mum no ɗo de no haqqillaji yoga e leyɗele tubakoɓe goniru ɗo journal Le Soleil rutinima ndayi jindi notirtonde Rebeuss tawtede toon to natirde legal notirtongal Malika mo siftiri jindi sane ndennede woni ton nayi jok mbuus nam faɗa tajgo non doge ñar Rebeuss mon nen fewndide de yalla yoto kamsal ceehingal woni ela jogor jok kono noon ay ngollo pewdirgol ko pewdirgol ngol yogo e yimɓe kolli ko moƴƴere wonande ɗumen sababu ne taw ɗeɓi maydi luuɓe ko luuɓe yettode mum ko dus ela jogor jok ala ka pari gornam Vox Populi rutinima oye musibu garannoɗo julɓe toon to Nouvelle Zélande soko goote waɗa boniyankoɓe natnode ɗum e nder suudu Allah wari toon ken wono capantati e jeenayi muslimu hunde Khalifa général des mourides yodnani hunde Khalifa général des mourides hono Serigne Mountakha Mbacké yodnani gornam ko anduɓe goni rontuɓe annabaɓe yimɓe yo ɗoft ɓen anduɓe yamroɓe ko moƴƴi haɗoɓe ko boni Serigne Mountakha kay ɓen jeeya Khalifa a jarama Halimatu Dia momi haalane ko yoɗani woto yoɗni ko soofi yo sofni belno natta sofde laato ko yooɗi heddo e yodde wota hay goto sofnu goto fof yo yoɗnu kala ko muusi o yo muusu goɗɗo ko enen fof jiidu yimmu dutti jiide baabo julɓe fof ko musibɓe ala oye o Allah ko goto rasulu ko goto diino ko goto deftere nde ko wotere ko heddi ko bereme lefi ceŋade ɗumen e cate gonɗe dow le woto adan ɗumen yejjidde ɗaɗi jagguɗe kin le saabu ko ma ɗaɗol wuuru ndo foɓere wuuru ko ma foɓere wuuru nde catal wuuru ko ma catal wuuru nde berem lefol wuuru mi haɗɗo saabu hay min ko mettinɗo yo Allah huɗo baɗowo ko boni amin mi salmoni mi juri